puufanɗe bubuti pette yite jamdi mboɗiri e piyanɗe kewɗe fodde maƴƴande yitere ɓo laati hiiri weeti gudi en ko woɓɓe mbi'i kila en kugal on ngal ndongu finatawa roni eronti ha kawtal woylare leydi Cameroun to leñi kewɗi bana DN fulɓe giziga kapsiki mafa e leñi goɗɗi ɗum laati ɗabiya cembitka koɗo darjiɗine hande duuɓi ngam waɗugo kuuje kutinirteɗe ha jonde ummatore maliyaji laati gudijo nda ɗo woni bubuti kanjum yer ata yite ha ɗo bo hunduko yite nda ɗo waylirde nda ɗo nangirgel nda ɗo laɓi ɗo fe'irde ɗo wikordu nda ɗo kangel woni tufrugel min tufrata jamɗe e leɗɗe yite ɗo yo laɓi min galna ha o yaha o hirsira mbewa be man wikordu to min galni o yaha o wika karal mako be man fe'irde ha o yaha o ta'a leggal goforiwal ha o yaha o tuppira karal mako be man ni kugal amin to gallure marwa lamorde diwalu seɓa to wayla ɗum lumo kosel beyi e tawete e ɗuɗoral babal ngal wala ko tawatake ton hakkunde kutinirteɗe kilanta e ndemri amma kugal ngal hande sembe muɗum lestinama masine sababu jonde duniyaru jontaru hewɓe kusitani hoytimma be non fof jawabuji laati perotirɗi Dawda Hammadou kutinirowo ɗum kuje ɗe taguɗo andi de gudi en man ɗo yoga maɓɓe noye ɓe gaɗirta kuuɗe man e kuje man ɓo min ɗon kutinira ɗum no masine soppugo leggal remgo gese ko nandi be maje ni ɗum ɗo hudano be kila en man to wargo ha nder wuro ɗum man ɗo kam goɗɗo yiya ɗum ɗo famɗiti masine ɗum famɗi hutiniroɓe ɗum yimɓe ɗon kaɓana en andi zaman men jotta yimɓe ɗo haɓana ɗaɓɓititgo ko ɓurata hoytugo ni yiɗa hutirgo kuje man goɗɗe feere walla ma woɗɓe feere ka yiya bana to ɗum wonayi ɗum ferdu to kuje an kadi wudinayɗe fuu amma ɗum ɗo famɗi hutirgo ɗum ha nder wuro woɗɓe feere bo ɗo hirriti kuje man kutinirteɗe aslije banoje sagdeje ko irin maje kutinirteɗe asli man ɗo kanje ɓurdi e ha ɗakkiɗo kila en hande ngoodi caɗele goɗɗe kewɗe bana soyde heɓugo jamɗe be koyɗum ko be yeyɗingo kuuɗe maɓɓe ha gal nokkuje goɗɗe bo sali gudijo ha gallure gawdere gonɗo ha ɓawo daldal fijo Ndumbe Oumar jonta kam jamɗe naawi ha goɗɗo heɓa jamɗe ɗo sey be ceede min jaha ha kenkeriji min coda tolje ko bo ha suftoɓe jamɗe min gara min kutinira jamɗe man ɗo perotiri bana je banoje ɗo ɗe laati tedduɗe duuɓi kewɗi caaliɗi babe ɗe ɓe tawete kayum tan andama ha kuuɗe maɓɓe amma hande be soyde luuɓe e yigo jahargal kuuɗe ɗen kamɓe on ɗo jalɗira gal ummatore lumo miskin ɗo ka ɓaɗake duuɓi jeetati min ɗon gara alarba kam kullum sey balɗe julde layha kam to lewru man dari min gara min paɓɓa ha ɗo ha bana janggo julde min kucca amma bana ni kam min yama hande miskin janggo alamisa kam min ɗo saare jumɓare min ɗo gazawa asawe min ɗo salak alat min ɗo jarengol altine réserve saare salasa ha saare alarba min kontina banni hewɓe ɗo ƴownita dow lortuki ha dow lawol risque ngu cembingu ngam to ɗum waɗi woytere andal ngal foti moytego ha duuɓi garanɗi gonga ɗum ɗon mari haɗaru kam ha gal hunde an foti ɗum yimɓe hulana ɗum majjugo amma kadi ɗuɗɓe ɗo hirriti hunde man hunde tilimde e nden bo ɗum hunde fina taware to yimɓe ɗon kabdani tata ɗum majjita kadi surtout jotta meɗen ɗo yimɓe ɗon kirriti yo lorgo ha fina tawa muɗum man ɗo ɗon mari nafu masine yimɓe kabdanni ɗum lutta amma kam ɗum ɗon famɗita masine yimɓe wonɓe ladde man ma ɓe ɗon hutirgo kuje an ɗo famɗita masine ngam man hokkititgo andeɗen ha derke en laati lawol gotol ngam tabitingo ngal bana jotta ɓikkoye men bo to min ɗon be maɓɓe bana ni ɗon less amin bana ni ɗo to min dotti min tampi ɓikkoye min ɗo koca kugal man ɓikkoye min ɗo koca kugal man kuwa minin bo min koca babaji amin min ɗo kuwa banni Rufau Baba Shwaria Marwa RFI